de mon cœur balance, ça balance et ça rebalance. La plus jolie s'appelle Fanta, la plus gentille c'est Amina. Entre les deux, vraiment j'hésite, pourtant il faut que je me décide. Mais toujours mon cœur balance. Assalamu alaykoum bandiraɓe, goto mon fof salminama inde mum e yettode mum. Eɓe gonno eɓe gonnida en gartiɗo enen kadi émission men biyeteɗo Soogi Sow ɗo e télé men Soogi TV e wuuro Soogi. Ene heedi kaɓirɗe dowre to hono chekɗi men musidɗo men Abou Seck, heedi ga kaɓirɗe Alhaji Abou Ba, e ɗum nalan watte kokken nene men amnare kalidi Hammad Cheikh Oumar Diguel ɓaɗene Faris Dalatoul Fadji e won sahanaka golle ɗe. Non amin, en calamini winde manggo ayni maydi moderne, en beltima e mabɓe. En mbiɓe nguulemo wuuri e haarani he, yo Allah hokkin tawira caamo wuuri e eɗen ɓeydi eɗen gustaki. En yi noon yahama noon yahama, yimɓe jaayiɗanade min jeehi, kono noon yimɓe ene jaawede dormir. So ɓe ñaamiri chimi tan tan ɓe gaccoto e temen nan kam yo mbadde promenade. Ɗum noon min gaari hewɓe, min teyiɗanima eyi, min calmini kala kala wiyani min, min mbi ɗum kadi nguulemo wuuri. En mbattini muuri, yo Allah hokkin tawira saaha muuri ene ɓeydi eɗen gustaki, yo Allah hokkin hippade e mbojon men. C'est la fête, c'est la fête, tout ça c'est la fête. Oui. Jour de l'ouest, on peut jouer une heure ou deux, jangaté. Et pour l'audici, les niaga on a mauvais, jinabe, ballon sugarbe, jangdené. When you go, et ben vous de télé des, non vous de télé ni filmage ni ballon, vous sonnez du dundon, vous sonnez du pilon sugar là où l'autre a fait lab, ben bah ouais, et pour ballon, jangdené, il a mis du dundon, il faut départ au musa, doit aller vite. Sukaɓe belle ha hakkillaji goto jagol école ngol. Ɗum noon on la jarama, on jarama, min berlo erago jinnaɓe onon jinnaɓe parent élève ɓe balle feere, ballon sukaɓeɓe leelo law, mbawa finde law. Hakkillaji mumɗe kadi gona e école hene moƴƴi, ɓe gusta télé ji ɗi, saabu ɗum ene bonna jangɗele kewɗe kewɗe kewɗe. Ko wona ɗum fo on ñagama goote mum foof inde muɗum e yettode mum, ɓe heddi ko heddi ko jangde, heddi ko jangde, jangde yettima, heddi ko jangde. Joni noon école ngaldiji école manda ko 3 Dakar. Joni noon joni directeur o derata mo Youssou Diallo, ɓe bona bindi to mine min donki andude Youssou Diallo c'est quoi windi seede windire min donki andude. Joni Youssou Diallo woni directeur, emin jii noon namdade o, min gandi jangoɓe hikkanan min ɗo e jangano e rondane min ɗo. Ɗum noon Youssou Diallo, vous avez la parole TV avec nous. C'est bon, salamu aleykum wa rahmatullah. Ko yidde tan artude kalɗa ko mo hikka ko Allah waɗi no école o ɗo ko 3 yimɓe jangguinta hikka vraiment koɗo wiya no era ko Allah waɗi joni directeur yidde hollude wallodirde e bandiraɓe ɓe surtout les parents d' élèves. École o hande o omo heewi gee tuppen keewi toon ene ndende noon onon foof les parents d' élèves ndelle erago minen min ñaaki on mbaɗa feere ƴetton hayso ñalawma mbawa wallude min no fittira, par ce que woni toon ko ɓesgumen, woni toon ko sulaɓe men. Vraiment toon ne heewiri gee min ballon yimɓe, hayso ko haale e radio ji juma he, yimɓeɓe fof gara école jour goto hayso dimanche fitte ha laaɓa, ko ɗum ɓuuri wadde fayida. Min Youssou Diallo noon yo gardimi hikka ni ko yidde wallude yimɓe tan sa yi expédition mo kartuɗo en no bindugol hikka pour addude teɓeɗe jangganon ɗen ɓe ko ha walla yimɓe tan, par ce que eɗen gandi école aji gala doole pour mbawa dañde koyne kiréji ene biguden e kayeji en. Ɗum tan min mbiri noon, mais wona pour goɗɗum ene waɗi kadi ɓe pamani yimɓeɓe gara duka, kono noon wona pour goɗɗum, ko wona force kadi ko ñaaɗum tan. Yo yimɓeɓe ne mbawata wallude yimɓede wallodirde e pour hollude e pour ko hoorema mbaɗanɗa, saabu sa waɗi so ɓi mankkiriyama kaye walla bakiram bik emin guittata koye koye amen, min mbawa tottude ko ɗin temedi gonɗon, wona pour kadi emin mbawi bon forcude yimɓeɓe walla kadi yimɓe kadi ko hollude yimɓeɓe kadi ko enen dendi enen dendi. Min Youssou Diallo tellement, par ce que ɗum ɓiɗɗo wuuro ngo kadi ñaaguin yimɓeɓe ko hollude yimɓeɓe yo gandu hande o en gala suna wuuro ngo, ene gala suna goɗɗum kadi mamin waɗɗa hen ko mbawmi. Allah waɗi ɗo noon waɗi ñaagon toon an tan kon ɓiɗɗo wuuro ngo waɗa walla mbiro wallodire moon mballon kam e yaafuya, mballon kam e needi, mballon kam e hoyfinde gueɗe kewɗe, mon jii perguiti kewɗe ɗon waɗa ñaagoron kala ne mbawɗo yaafiade. Ɗum noon ko ɗum tan garde hande Allah waɗi ga école ɗo, min woni directeur école o, waɗa ñaago ɗum noon goto moon foof yo ar e winde sukaɓeɓe kadi mballon yimɓeɓe. Sukaɓeɓe no jangguiri law, ɓe naaɓe leelo law, ɓe ñamɓe leelo musnu min télé ɗe vraiment télé ene bonna ko heewi. Mimi jeeɓi ɗiɗo film aji kikiɗe, film aji jamani en usten hee mballon yimɓe sukaɓeɓe jangandoma. Je vous remercie. Golle ma jooɗi peewi Youssou Diallo, min mbima annene ya jogor jaam ko gonga kalɗa ko, ma min ballodirema en liɗiɗa ni inchallah. Oɗon wadde onon foof on kalnama les parents élève ne mbawon ƴettude ñaw garen yimɓe pitta école o, mo heewi tuppe, mo heewi jiye no feewi no feewi.
ni woni ni su tawi on jabanno ko remen fof ƴeewa hayso ko temedde taten mawdo goto hayso parade l'effort surtout debbe kanko ardi gelle o wawa rendindi ƴeewen hayso ko caali mawdo men don pour suwaɓe dañata pofti parce que ene wuli ci to école ala caali ala ay dara mbawen wallidirde ɗum ɗon saabu école o il doit ngandir ko koye men ko suwaɓe men jangata hen ko ɓiɓɓe men jangata hen donc yo fitte feewa wona e bonne condition moƴƴo ɗum tan yaaga hen ɗam noon gollema jooɗi peewi Younouss Diallo alal mbatten sona ɓennen payento eɗo noon haɗa min ɓenditi Younouss Diallo en calmiɗo Adama Kolda en kajja en calmi kamɓe foof galle o ha waɗi feggere ɗum alal mbatten jooɗi mbaɗen ñiñi hen to monsieur Ba monsieur Ba Abdoulaye Ba ko ñande heedi heccangue ko wa Cédro wannombo pare woni wonde rewɓe tottirde sukaɓe ko janggiri e ka kadi ɗo janggirde école ɗum noon alal mbatten sona kettoɗen monsieur Ba vous avez la parole assalamu aleykum bandiraɓe mi camini goote mon foof inji mum yettoyde muñum ko weltade tan hande e weltade e Cédro vraiment cuɓaji yimɓeɓe fof no mbayi hewde ni ƴettude Abdoulaye Ba guelɗo tan ɗo e wuule he yo ar hande lomto wonana yimɓe paare pour wadde tottirde sukaɓe ko janggiri vraiment mbaɗe ala ko ɓuuri jaranade hoto jogui ɓuuri wiide wa Cédro merci ɗum noon mi wiɓe Allah jarama ɓe jarama yo Allah yoɓ teddugal mi nani ɗo fuñe jaade haala ene wiyen kala ko wawi hande keɗe kewɗe ko fati éducation en ballal mbiɗa waɗa hen nerde noon so tawi a wone wuuro tan gueɗe ɗiɗi aɗa nafa wuuro ngo walla aɗa lebta wuuro ngo ɗum noon minne e jaɓɓal ngal jaɓɓul ngal min monsieur Ba ko yo wallude wuuro ngo seeɗayal ngal koccami kal mi yendini yimɓe wuuro ɓe mi wawa liɓɓodirde mumen mi wawa kadi hollude yimɓeɓe hayso ko miijam e nder wuyen par ce que hande o sa wi hande wursoɗi mbiya hande éducation éducation sa wi wursoɗi mbiya hande coftal ɓalli ko wayno sport sa wi wursoɗi mbiya hande ko wayno culture wadde noon ɗum ɗo foof koye nder wuuri he ene gila e wadde noon ɗum noon foof min monsieur Ba mboɗo yiiɗi yiyede hen somi heeɓi kadi so kala ko joguimi so gandalam so dolanam mami waɗ hen e yidde wallude onoon wa Cédro noon guila Allah sodion faadi joni min jiiɗi mon tan ko jaɓɓal e ñeedi moƴƴiri kadi e yiide tan kala chaque année ɗo nouvelle maji ɓesida garɗo foof ɓuuri goɗɗo o yidde wonde e ɓuuri goɗɗo o yidde wiyede waɗi mandal ngal ko ɗum wellata fedde ko ɗum kadi mawnide fedde ko ɗum ɓeydide fedde e joole minen noon komin politicien ji kadi ko minen kadi ko min jangguinoɓe ko yimɓe éducation aji wadde noon ko pulaar wiyata ko o koddam dufe kosama so wiyama men ande mi ardo hande ko fate jangdema e pare wadde ko weltare nde ala ko haaji vraiment koye welti o mon mbaɗa welti jubɓi président ha heeɓi wonɓe ɗen foof mbaɗa wadde ɗum remercier e hande ko monin ɗon wadde min paare ko e weesade e kadi hande o e yidde eerade hande les parents de élève hande won deux message mboɗo yinno weeƴaji hen hen message ñeedi cukalel ko addi foof ko jinnaade mum ɓurata wawde ñeedi ɗum ñeedi ko nder galle ha pat nde monsieur wattata hen tan mais ko ɓuuri hewde ko jinnaade ma ñaatma ñeedi so tawi janngo jama aari e duuɗi monsieur mbawa waɗde feere woyde no maƴƴiɗa ko heddi ko won to tolnoɗa par ce que a yi hande les janngoɓe sukaɓe janngoɓe collége walla lycée jogade portable uji ene waɗa message uji ene waɗa ko fewani nder portable uji si a yiɗo réseau sociau bonni éducation ngaji kewɗi bonni gurdam yimɓeɓe bonni ko heewi e nder hande e nder rendu men et puis ɗum ɗon wona ɗum région sociau wona ɗum umminno ɗum umminno ɗum ko fewdude gueɗe kewɗe kono noon sa ƴeewi hande ko bonnirte ko ɓuuɗi hewde ne mbadeto ɗon sukaɓe ɓe ɓeɓe gusata portable uji ɗi eɓe guddata gueɗe kewɗe to banggal film aji ɗi ɓe mbawa huccude jangde ɓe mbawa hande lomtinaden e mawɓe ɓeɗo joɓeɓe saabu nden sa yi jangde ñande waɗi ɓuni tan ɗiɗon afriji foof gayani joni noon sa tawi a yi tan ene waɗa ni hen hande o bon sukaɓe e kawne dañal ñeedi ne waɗi jinnaɗe ma sodama portable de 200 000 puis 300 000 so tawi a wiyama ya janggo vraiment wona jangde fonde a janggani jangde moƴƴere ayen jiya jogo table mi jiya jogo portable jangata ko message uji ene waɗi kaske doppi mum hayso monsieur mum haalde mum wawata famde ɗum ɗon foof min mbi on vraiment yon mbat feere mballon min e mballon sukaɓe ɓe ene ñangguiri ɗum noon monsieur Ba ko ɗum min kalandomi hande o je vous le remercie mbaɗa welti hande wa Cédro mbiɗa welti mone shogi TV no ay jayamo jayam gollema jooɗi peewi monsieur Ba Allah jarama jarama kalama waɗi fayide ko kalɗa ko ne woodi ko kalɗa ko ne woodi
hirsu dido portableuji portableuji de portable bonnigo heewi go heewi go heewi heewi ciarno bade fere mbaaji de sugaabe de dido portableuji dido facebookuji dido whatsappuji de neltare be man envoyé gedere pewaaji yo Allah dandi en hen jamaanu hande o ko jamaanu burdu hulbinade kala to neddo yaddu goddo en gandi dum wonde hande wadno ko portable ko non gol fof en rentato ndiyanto de goj jamma en yalaama en gi meejoroji goddi di jiida e keddi di en yalta e portable yo Allah dandi en portable yo Allah dandi en portable surtout les élèves ndiyanto de wonno kay jangude education jangoro ngo needi jangoro ngo pinal donc gede kewdo don pori wadda dum e min nyaago Allah tan yo Allah hokke rentade dum don dido filmaji fof dido ko dente fof yen muto eden nyaago Allah yimbe be yo Allah hokku be dende hakkilaji e no be dentiri Allah hokka be dende hakkilaji e no be paabir ko halte ko wona e kala binon e o yiri dum tagal mum ko halte do ko hunde fonde rentrete hunde waande rentrete fonde rentrete dum don ala fono mbawden wiide ngadada horema e o shaha joni portable won ko fewni ko bonni ko buri hewti te portable arno fewnuti wadde yimbe be yo Allah dande e ko bonna wadde non golle mon jodi pewi Allah jara monsieur ba en calmini galla ha wadi fegger en beltibe mabbe kambe foko mi yabon emission sam kumbinaale gallo en mi ma bintel mi jam hire mabbe galle soso en mi jam hire mabbe hawa sile en calmini gallo jibi en calmini gallo en kam foko mi yabo emission ala na batten suna en ji hecci hanki galle ngesa cierno aliou cham cionyal wadi yembe be ndari suñoyde dum non ala na batte suna yentu mamoudou guinel e kedo den daari mum welde ne e jarnaade yimbe be e dow inde cheikh aliou cham mamoudou guinel zeme le pas wa shay an ya i wajati anya baja anya muhammadine mota ya fi jami I am no easy, a yard when I hear that. Yami do yati, what do I yaw, yaw. But I yan ya, ya, what a key and a bada. And yama hamad ya, mataya Jeno ayu jambashin mindu ima maja Gandal mado heti aya Jeno ayu ta Jeno ayu jambashin Gandal mada mingai Nota no ma minyoti Aya do heti abi Aji oyo amoyi, aji oyo abeyi. Gandal man ayat hedi, ayat dem bashincha. Elo alu dem bashin, gandal mada mingayi. Ndjango ma minyoti. Adim nyon bandi yari. Aishaya mwaye kumola wa tulla wa tara wa barakatuhu. Min ngari do non koy inde chairman alaji tijabi aliou jambashin chap hande gese ba o wi o weti me chonangal on ngari on ngadi almudagal on ngadi nyeri on ngari on koydi kadi o yidde hoore mum sabu neddo non chairman aliou wi neddo wawa ti yidde hoore mum ko ne fasni chairman mum fasni tinyabum o wi non neddo kaado duwa o tinyabe so ay kambe be mbaaka ko wattude branche ma kala ne nyejo haali duwa o dinnaabe sa ali kambe mbaɗa tan ko branché ɗum noon sa yi hande o ngeɗe o gesa jamanu gadde o e ngadi o coñal goto fayni heddi bangue mum ene coñire bangue mum ɗum noon ko yettude arde e weltade ceerno aliou wi weltima mon kadi mbertoɗo o weltima mon o wi on kadi en mbattini mo wuyi yo allah hokken tawede saha mo wuyi eɗen ɓeydi eɗen gusaki e ɗum noon minenne kadi ko min almuɓe ko min sahirankoɓe e min mbawi fo kam min mbawi yettinde Na mi mi shar badala shulia Ale ka saya muya Aba baka sidi Goli la tiyenen, ande la tiyenen Mati la tiyenen, ili la tiyenen Nyape la tiyenen, yada la tiyenen Gawri la tiyenen, choli diya tiyenen Aba baka sidi Hika wa ari doye choli edin mouni Ale la shiri mum awa badak sidi Waibu baba tini ayita asma no Aba badak sidi
wallahi wallahi ci deli ci ene bi ci ene bay hamdar do la ilaha illa la bila kolo ala nan jama so wala dum do ni ketoli ni gane gase ba ya ya au e ya ya nan alhamdulillah rabbil alamin en chan mi ni denda gal wonno dobe elen duwo no chan alu cham elen duwo no chan alu cham al mujmak duci do cheikh kidal den bi yo ala yurmudum ya fodum ya ala hadum al janna yo allah lam tu lam tin ho ni non musti non yo allah ko ni muni de ce bu shawi cheikh tidiane hande abi cheikh tidiane wi mo fof ko fon andi dum ne en daram en duni ma dar salam nyaak en duni mi galen len men julde galen men shala julde en chalmini chal sham en chalni galen abdi ifrahi kam fof ko juwan chen e galen sham shirin jaay kam fof am shirin jaay e galen yi en chalmini galen ji di baya en kam fof juwan chen ay am antele ni kam fof ya galen kam fof ko yimbe ngada la hoya ma andi ñol ojo en bibi kam fof ci jaay en bibi fof en doñ ma yu alle yimmo ya fof cha musaba golle ma ñodi peewi en beltima en bi tanangal yaano be cional be en battini mu wuri allah ken ta sa mu wuri be beeli en gusaak yo allah ken hippale modjel men ko non ko non tan ko ballal and ci an aliou ko ciirna ko hoodere en der jamaanu hande o ko hoodere en der windere ne ko ballo ko pabo e nder jamaane beltini galle o haawde feggere en duwoni mom e almudu makko jaar ciyano cheikh tidiane en bi yo allah yurmo mo yafam yo allah harnu mal janna yo bakke modde watte galle he aduna ko non tan non non allah hokkeni muñi den en duwoni mabbe kambe no feewi no feewi duwoni mabbe se ay dum non ala mbatten suna den nan jento ha mbi den ñoro laabe jul en jento en ji jangnde won heewbe abdul suwal mum paamaani bindirgol ngol ɗum waɗi bindirgol e dow bindirgol sabu won aroɓe bindude hikka sukaaɓe mumen eyi kadi won aroɓe kadi windinoɓe rowane ɓe ene bindi soone gadda temedde ɗiɗi jooni noon heewɓe paamaani ɗum ɗon ɓe jiiri chef de quartier o pour yidde haaldude mum kañum en jogui konngogol haali ko noon Aboudougou Aboudougou de Zavelo Parole TV avec nous. Assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatuh. En yi wadda da ngari do le joni kambe kam be ngari kambe le woni cinnaabe elwaabe be mbi kam min en tant que chef de quartier yobe haade yibbe nana bindo en bindi so ñed rawal be jibi ceene ni hikka kat be jaba teme ni hol ko tagi e mad dum don en nan da kay sta yi kay ali ala nahra la hol ki su dal ma kay yo jot teme ni e ko dum ya la bu dum yami min non min min chef de quartier min mi yebi onon on jaba kadi tebe ni ata san koy mon sa ko ka li mi so ni se ko ko bi wuji e den wonde e kabir de sou so école man kala mo mul waaw waaw jangu tanti ko so di la wacce école onon non hay goto waaw naaw ko ni fati ni chef carte so moy ni wuja ba chef carte so so porte plante porte via yo na chef carte stay kadi hunde ele ele en jabe hol ko atum chef quartier on baba tan yabde jambe de su tangi wala abou duba o huto so de lan tan ka huto so tan le ko ko on min hande so ko se mon woni misa hade am nyamde bak mon tar ko be tar ko fetti ko ko hol ko tan jorofa min hande ko alla e mi dal hande e fitar ko musa bokara wadi ne ko on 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 ko yani de on meedi halande haaji bon mbere ko han mais hol mon halam de ay pas mon mena halam de haaju e jël su tan so yon fof su tan yon on bi pou kal de cert quartier on ko cert quartier wawe dum min mi wawa haaju me faraise ko faraise be kala kala de kala halale population de